Simon. Salam alaikum, Diama Djoulbe. Wombe si vous de votre patron, votre petit frère, votre grand frère, votre cousin, votre ami, Fodea Imaz Diallo. Kala ko wontiro e nder aduna on hare noon miɗe tori on sakitana e yewtereji ɗin jippinano en cœur ji ɗin en wayridiri donc miɗo wulɗawa ha feƴƴiti keerol donc wondeji gon toon hare miɗe metti humpodirede ha feƴƴiti ko waɗi siɗa jippirde goɗɗo a hebbiloto hara welsindaki e programme ji est ce qu'on famille donc hare noon ɗe balɗe on yimi ɗe seytini ka réseaux sociaux mais mi wawi maîtrisade mi calmi hoore am mi haalal piiji go buy donc ɗe balɗe ɗo e yi déclaration force pardon banque centrale on ɓe yin caisse jeɗen wiidi blogueur ɓe CNRD ɓe yoɓe arɗo hande kadi min waɗa débat ɓayi ɓe hooli ɓe waɗa débat ɓe wawi yewtere yoɓe arɗo mi sittataɓe inde maɓɓe no ɓe fo mais yoɓe aru blogueur ɓe CNRD ɓe yoɓe aru ala ndareteɗo hande ɓuuri men média ji ɗin hande média ji wondi ɗin jinduɗi hande lagine ɗo hande meɗen ɓuuri ɗi suivede donc ko minata jamma on jentoɗeme nini noon mbeɗa andi ɓe kuɓɓude réseau on internet on fiwata on humpita ko feɗa kon mais alhamdulillah ɓaywi si yeehi ha mi waɗi live ami on min lanni janggo mo buye mon toon ara yiya live on voilà ko ɗon allah mo wirani on programme ji immoɗe tun ndarum programme ji no fewnir noon kono mi ari yewtugolen ɗo déclaration banque centrale on déjà yewti hay siɗa wallini 1 milliard ka nder banque centrale amara droit yaltingol ɓuuri 5 millions lagine gila régime ji feƴƴuɗini fo o régime ɗo ko jiiɓi kon lagine o régime mamadi ɗi mbuya ɗo o transition fewndi ɗuɗo ko jiiɓi kon lagine ko sendi kon lagine ko sendi kon ɓiɓɓe leydi piiji pankareji kon ko wadde nder leydi ɗi ko allah wala no to andi on yiiɗo tremblement de terre waɗɗo on ɗo ɓe sanctioni Lamine Guirassy fiyonnu par ce que ɓe andi na welo dimbata leydi wona moƴƴere dimbata leydi ko masibo dimbata leydi probléme hulɓiniɗo dimbata leydi jonno leydi ndi dimbike ɓe Lamine Guirassy déclaré ɗum noon séisme waɗɗon ɓe inni ko fenade na fenade de séisme waɗno Conakry mais ɓe jaɓata jamais wollude par ce que ɓe andi muskilaji maɓɓe ɗin fewndidi ɗin ɗo donc immoɗe daroɗen o sayi ɗo peti ala hande opposition mara hande ɗumanna ha hewti o sayi ɗo wallahi opposition o mara ittugol o mara chance ittugol Mamadi Doumbouya ha hewti o sayi ɗo nini ɓe ala mbuuɗi taw ko ɓe ala dole ko ɓe yettoro en o yiɓe créé de programme immoɗen daroɗen wallahi so yimɓe ke darke hakkuni Allah gente militaire on ɓe immotoɗe balle ko ɗum mi mari komi yettan wata goto hulu wata goto ƴeñƴo ɓe kaka média ji ɓe woni hul kaka télé ji o yiiɗo yimɓe yaltoɓe ɓe yimɓe CNRD ɓe jonneteɓe ɓe mbuuɗi fi o wowlu e amen minen min ala jabadeɓe ko waɗi le silence est la meilleure façon de répondre à un imbécile est ce qu'on famille mi répondata ɓen no fo mi répondata ɓen no fo donc immoɗe ndaren no wakkilorɗen no ittire Mamadi Doumbouya kolan par ce que fi honnu ɗo o lanni hande kadi mapa ɗon no mi adresse to sukaɓen ka axe les vrais jeunes de l'axe écoutez moi attentivement s'il vous plaît mes chers compatriotes immoɗe o sahi ɗo wakkiloɗen itteɓe ɗi koko ɓe woni des action ha hande heɓa recrutement ko fenade hay si wona gonga action heɓala hande recrutement way bien sûr mais o recrutement ɗo si goɗɗo ala mbuuɗi nini hay sukaɓe ala kayoɓeɗe wonɓe ɓe gallude nini ka banque ji ala kayoɓeɗe nini kako patron ɓe ɓen ka hôpital ji ɓe woni yahande ka patron ɓe ɓen ka marché Madina ɓe woni yahande e yi lettre windananoɓe ko sig Madina ko sig Madina o yi ɓe yehi ɓe négocié maɓɓe ɓe jonni ɓe mbuuɗi o yi ɓe ittali ɓe ko ɓe won noon ka voilà immoɗe ɓe ala nini mbuuɗi goy par ce que so yii nini ɗi yoltoma yaltamaji maɓɓe ɗi ɓe yahata ɗo ɓe waɗa ɓe woola ɓe ko birdi birdi ɓe ni ɓe fop Mamadi Doumbouya ko birdiyo o yi mamude wallahi Mamadi Doumbouya sera attaché comme un vase wallahi Mamadi Doumbouya sera attaché comme un vase wallahi je vous assure au nom de Dieu Mamadi Doumbouya sera attaché les blogueurs du CNRD sera attaché vous les escrocs vous tous vous aurez tous attaché inchallah wallahi je vous assure au nom de Dieu parce que vous êtes tous des menteurs. C'est vous qui créez des propagandes dans notre pays. À l'heure, il n'y a pas l'argent à la banque centrale. La banque centrale est déjà vidée.
Il n'y a pas l'argent, mes chers compatriotes. Levez-vous, levez-vous pour exiger le départ de la junte militaire. C'est immiqué au Saïdo. Et wawa itogol be yesme. C'est immiqué au Saïdo. Be burtu de tout irrepéda. Et yi do de balle do ko moko babe yalte tereji wowle. Be inni ko hollugo le njuri yarna en gogo. Onana gal pular. Be inne non bumbe dido sido widiri hara yarsike pamme firtike. Wallahi mi wolira dum fi makko gogo immore ndare. Dare di prongo dare FDG ko be wadi kon do labe. Dare labe mobilisation mo labe wadi on do. Labe be weltana mo ko si be labe be jabi go hana joni hindi keno lamugo. Be labe be yimo daro darto. Wallahi be labe be sinono be mamu be hakuni Allah na joni lami keno. Immode daro den darto den. Lagine ko fi men fop. Lagine ko fi o yi Alpha Condé padre nyande goro yaltuno yi. Wo lagine ko fi maninka ben e soso ben. Hakuni Allah. Et pour non wo ko fi maninka ben e kisi ben ka ko man. Et pourtant leƴƴi no ɗuure nde leydi ni ko ɗum ɗo waawi accude mo kala waawi revendicade leñol mo ngo sayi ɗum ɗo aji lanɗo moƴƴuɗo so heɓike nder leydi yimɓe ɓen fof wona nene goto baba goto mais si bomɓe so tawi laamiɗon o feewa ko fenoru ko hujjoru ko janfudu ko jinoru ko waɗo piiji pankare billa hakkuni Allah ɓiɓɓe leydi goto nundata goto nun o yi hay moko babe ɓe nini nombre tiktok ka hakkuni Allah moko babe ɓe nini nombre tiktok kala mo wiɗo nino ɗaɓɓude mbuɗi réseaux sociaux ɗaɓɓude mbuɗi tiktok ɗaɓɓude mbuɗi youtube na ko hande kadi combanoɓe lakkitama mo kala min ko ɗi page je ɗi wonno yiɗa hayi e goto wallahi mi monétise mi ala mi sokka juuɗe monétisation min na mbuɗi facebook wurnatalam da mbuɗi youtube na mbuɗi tiktok mi ala hay compte tiktok déjà ayka donc min komi mari komi adresse to peuple guinon wona min to goto mone musata e mone muson fof moɗon immode daroɗen dartoɗen itte mbeɗo yeeso meɗen partage live on ha duwaɓe hendade on hendo par ce que miɗe seytina feɗi kero immode daroɗen ibe leluma merci beaucoup pour les cœurs ara ɗa weltana kala koɗolan cœur merci beaucoup andi est ce qu'on fan jonno sen yiɗi ɗe bale ɗo ko feɗi ko laaɓe fédération laaɓe YFDG ɓe yi ko ɓe waɗi kono ɓe yalti ɗo en ala parti politique kanda hewtiwde wallahi si ala giselu lamaki lagine goɗɗo lamata pullo lamata e wona en tampa e duuɓi temedere si lamuɗen si ala giselu lamaki en tampa e duuɓi temedere si lamuɗen wallahi billahi si ala giselu lamaki en tampa e duuɓi temedere Muntaga Mouktar Paraji Diallo merci beaucoup champion ça va donnez-moi le cœur pardon parce que be signal de live on ayne jonne lankere fi Allah okere lankere ka live ko lumi mari ko mi yotton wallahi sey mikini ni opposition ko sayro mari to gongulam billahi sen juri ken jukki haji mi on yi déclaration padre on ka Alpha Condé wi wo kanko en tant que mo finude mo fofu en tant que mo wuri mo selli wallahi goddo arata ko parti makko ha hande mo jogiti don ha hande mo tami don YFDG kadi no jogiti don be wonbe fetinkina do men jabota ko benno est ce qu'on femme ala giselu kan no jogiti don à partir de 31 décembre me reconnaît cet agent militaire. Donc, aucune légitimité, nous reconnaîtrons plus aucune légitimité du Sénégal après le 31 décembre. Quand nous mettons des sommes, nous mettons donc, congrès américain doit aider à la on faut que nous cadons hier. Si à la guichet, nous avons moïdi à Ougurka pays, be hula hotu gol hande be hula hotu gol jango exterieur be continue combat mabbe wombe be halde be na be huli be lamo tako be woni ala wadde golle hande ala giselu no continue golle mabbe den be continue golle mabbe den nyande fini be to be continue golle mabbe den be wombe be halde be non ala golle hande be ala golle jango be ala golle hande be ala golle jango donc ko Allah wa alam ko Allah andi si o kay mo la ma so kata mo la mais mo de forma ko Nelson Mandela soka mo 27 ans 27 ans Nelson Mandela no soka mais o yalti tun o laami o yaami ka sa yi hande ko Nations Unies ko dambugal Nations Unies ko photo Nelson Mandela wonno fi hon parce que c'est noir on yidu no ka Amerique de satuno be geri tout possible fi empêche ko bale yolam tay wawa ta marso Obama tarika ma ko nurbi ni afidi kero o yi ha yumbirabe newno de no Obama kono histoire ma ko fe donc Obama yawno ha e saiji tay Obama ko malamo si len ni butta Amerique si constitution wadano don ha ni constitution mabbe violaka be no yidi do adono no satude jamao nako concerne dum ko goni wolde be wolde do fi gereji ko woni fejiro Iran et Israël min nun concernant la guerre arabube dum concernant la regarda la hande moko babe ki kalaje ki kireje no jode souhaitugol ni ko vive Iran vive Israël hayo ala hersude ko ko no ale do woton félicite do guerre fous be yimbe warube yimbe satanique be ero fop ko satanique be Allemagne fop walla Europe fop ko yimbe dufulumbe na la fronde leyde arabube be onno yide do be ko yimbe dum mannabe yimbe kafiri be ni be darato be na Allah ko be tajadande goddo ayina vive Iran vive Israël mi ha jonni le combat des Maghrébins n'est pas mon combat, moi le noir. Wallahi. Combat arabujo. Ma Maghrébins, minna combat ano. Arabu, kala ko ne arabu peti. Minna ajo ngala. Mingo mi ande arabu bengo Saudi.
hay égyptien be no burani lambe israël be onno hidi do wallahi mi hajaga fu fala de ade fatino o yi trompe décision jima ko di on ngeto de balle donc i mode yawo souteno ko wonno ko mi hajaga ko no halde fi israël kala dandu lam vi duman na israël mi jabo ta ko dum mi alta fi dum kingi jone ni be onno halde poutine trompe mi jarata hay programme be mi sim dara c'est programme bi ko fekketa ko ngi aduna on wono harana affaire ko yongori ko jija hibete ko ware ngiro nyaago ton est ce qu'on fame donc i mode dare no wakilore no programme bi men wata goto hulu wata goto genyu min kala fala do yo me famonder mi o imoto daro dato wata goto arana privé yato mi ko mi jabota ko message ad euro wala gene jamais de la vie mi jabota ko fes min ko ma pilla combat o mi fala kay goto nato e détail ji goto wona la parce que nandi yobbe goto be metti wona dafi di kero wata goto adana lien ma identifier la fi Iran et Israël badum Ukraine e Russie ko gereji mabbe mi haaja kay dum few fala dano yi déclaration Macron no jama on anda be sikure be walla jama anda na wallugo jama ko piège be wala do jon be inna ko troisième guerre mondiale be won provoquer do on yi déclaration France on wari loi je der di ledi billahi loi julbini di kono France Emmanuel Macron wi o kanko kala mardo passeport dikur darido wallahi si gere men minike pon fop moron yaay ko from daro don fero ton kaje be ni ben jogiti be kadi livre art ko marata don buko pour ceux qui ne comprennent pas be anda be livre art ko marata don compte ma épargne ko marata don buko mako si tawi ada jogiti mburi ka dumana tom hayaltino gol hande 5000 sayda mare 5000 euro e nder man ko banque ko problème yawata yaltinde fop mburu kono wombe be nga jogiti be cuudi hay ono jogiti be cuudi din Europe si woni ha problème digo men minike cuudi mon fof be confiscaide be jetta be financier gereji mabbe ko hande hay militaire ko business bi euro do grand wuri ko to wuri merci beaucoup grand yaltani ma mojjano en tout cas ko ngoto wayri de balé do mino appel ma merci beaucoup ko to wuri me weltani ma sachez que on est ensemble jusqu'à la victoire finale est-ce qu'on fait France jamano sikude ko wallugol jama anda haye goto be Allah wallude parce que yi coup d'état jondi di wadde Afrique de l'Ouest be décide hoore mabbe kambe tum be jetta be coloniser aduna Allah fo mais be anda sam Afrique France ya tay no ko Afrique woni wurude okude France de dole bono France kaka teleji be woni halde pro France sans Afrique France ne va pas wallahi je vous assure Emmanuel Macron o yiku Emmanuel Macron kun ko kefero no yi hay kuuje ko bengu makko okkuno makko de balle e yi kuuje ko bengu makko okkuno makko de balle donc immode daroren famin wata goto supporte do ahadenjo mo wona jullo waro kala mo yidon waro ito wonki ko dum wallahi fendi monde wonne e mo parce que sa migit ki andari yurmede ala wallahi yurmede ala mo kala mo yida no yori tun gite no wadi no yenna pankare ji wola ko wolo ka réseaux sociaux ji ina defanda do wado be e hay worbe wombe be wadde wubi agal ka TikTok ji im pijiram fop no wodi mais pour le foot on jamais wolta fi do non ko deni gro bandirabe me wola mi wolata jamais fi bandirawan ka réseaux sociaux do bandirawan mi wolata jamais fi bandirawan ka réseaux sociaux immore darole dartole lagine ko fewndo ko wonne do ni ko o sa do opposition mari dole no hettira lamgo c'est immi ke o sa do hettira lamgo mi yatta do poso mi yewta on dono jamabe dingira kadi parce que wobbe mon yaltide balle mi déclaration mi appel ji monni mi wola la fuse mo fi on hadi mi wola parce que me andi ko nebi o en fotta e fonne gite min e cerno men fotta e gite men jodo to kadi parce que fi onu o sikki do hande kadi mo holi hore makko do patron makko Mamadi Doumbouya ala ko be ala wadde mais pay mi dandi on ala mbudi mede andi laawi no stopa on wata wadde lan ko mal on wata wadde la fous mi wulata kadi gente militaire haye goto mabbe fop mabbe de A à 0 be fop mabbe si be darnama yew sando be landi kala kono matabe si be ukama e sulbe joni la birke mukku kayide be fop mabbe mi wulata haye goto mabbe mina Idi Amin na Bala Samura o Maronetio wana Amara Kamara o Salojo wana haye goto mabbe mi wulata haye goto mabbe donc minata jamala gine c'est immi ko saydo e hetta lamu c'est imma ko saydo hetta ta liberté men few e hetta ta liberté men on hay e goto kala revendiquer do immi do wol be taja mo dande partager lay bo suka ben kax wobbe ni fami famal onon be famali be darore wato yewde be ala mbudi ko be jonna be fena on
be on be yido nonu ya wola do mbobindere jama inna be recruiter be nada militaire ko fenande be ala hay 1 franc be jonna be ala hay 1 franc immode ndaron no wakiloro do me be ala hay 1 franc be jonna hay 1 franc pippiru be ala so naati do hande arme hay ko wala to no hebata so be hay ko wala to centre ji no urita hande santeji hande no wodi ko tawata di fop maji di uriti kine wundu golle fi golle mbudi ala be darni di aya ko ne hande rin no uriti wundu ko mbudi ala leli goddo yayi convaincre ma do inna ma undo ndo immode o saydo wakilo de be de tori jamala geno min ko minata ko Allah ko laji selulam Mamadi Doumbouya so yaltirar ka dambugal o yaltirar ka fenêtre so yaltirar ko dambugal o yaltirar ka fenêtre kala kadi jokkudo Mamadi Doumbouya kala jokkudo GDB kala jokkudo Mamadi Doumbouya e hore o propagande mabbe e hore o wargol yimbe be ari be ni justice o wona e buso long hande justice o woni jullere mabbe ni be jodi hore mere be wadde kala ko be fala be inni goto waretake fi politique hande ko himbe jelo wara fi politique be inni opposant jo goto nangitake ko opposant be jelo hande nanga leader be no rada yaltina lendi cuudi himbe no fusede mbudi ala ka banque hibe bittinde jamao immode mediaji di nebi di ko di ferma wana jam fermini mediaji be ko himbe fenobe ni ko himbe be doa ka respectede ni Mamadi Doumbouya e clamma ko be fop mabbe ko wallahi son tewtike be o ni senaydo immode o saydo si be memi do parti politique immode sunno e station ni fop kala wata station walu ko nagre si tay be yidu non labani be postay be wadi goddo mal kambe kadi be hebe ko wada be mal billahi be do manato be mefieto mais hay si bundo yabi man kadi yabu mo andinamo kan ide mo yabude mais sida jodike a ainiti a ngatama a dampama a wujjama a piyanama 2 fois 3 fois ida wa yotta ko la yotta ke haraka Allah yifujo haraka Allah yifujo di mbudi be yalti no be wade da propagande $500,000 kankan hakkuni modon yalla di mbudi don hay ko jijambe wawno di wadirde programme be sora be naba ko hôpital di fi wombe be nawde problème ida arabe jette di jijam parce que jijam yeetake wobbe jowno yeede jijam 2 millions wobbe no yeede jijam 7 millions frangine Conakry jijam no yeede 7 millions Conakry wallahi jijam ko dagaki yeegol ka arabu dagaki ka yeegol ka sunna jijam yeetake mais Conakry be yeya jijam hakkun mon e Allah buuri ala eleni en fop mede den jori en ayniti dum non ko honno enen yiyeten ko honde onon embiteten gite ginen yida tappi ginen jono no tappi immode si nodditama Europe immode ye siko America di immode en fop mede mogondire ye jonindire hun wata be bittingen ko der sare be bittinen ga baw pays wata be bittingen ka der pays ton be bittinan bawga wata en jabudum jamais mi wulahi e goto mais wata en jabudum few ba Idi Amin bala samura nodduno Aliouba inni mo nangay mo siwaccal o nangi Aliouba en fop meden en suti dum no immode daro den be nangi Aliouba nyande be nabay mo ko suudu nyaawi tirnu be yitta mo to be adamo ga hakkunde mo yalla incitation fendo de kaledi men donc kondo mi mari ko mi yewta jamao à très bientôt inchallah jusqu'à la victoire finale le combat continue jusqu'à la victoire finale à très bientôt merci Alassane Bari pour les cœurs merci Koto Wuri on faut mi weltani kewon Kerno Sadou Balde Taran